illa anani alladhina no ben atainahumul kitab be min dokkuno dumen deftere be kay ya'rifunahu en gandine laado Allah sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifuna abna'ahum ne be gandiri bibbe mabbe ni non be gandiri ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Salam Sayyidina Umar medina namdade Abdullah ibn Salam o wi Allah wi do ya'rifuna abna'ahum onon yahudiyankoɓe oɗon gandi eywa masalan ya'rifunahu eɓe gandi nelaɗo Allah hono no ɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe ni ibn Abdullah ibn Salam wi a ko gonga laqad araftuhu hina ra'aytuhu mi yimo saha mi andimo ne jiimomi tan omo jooɗi ndi darmomi gandumi ko o tigi Allah haalno e deftere amen ɗaccuni wa ma'rifati gandugolam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam asaddu ɓuri sattude eno gandirmi ɓiyam nde wonno gandalam e nelaɗo Allah ɗum sikki ala Allah ko wi ɗum ne woodi sikkitare ala ɓiyam noon ko joom suudan wi ko min jibin ene wona ene wasa wonde Umar Khattab wino ɗum wawa wonde o wi aha ene wona sabu neɗɗo ɓiye ko joom suudu ma tan wi ko an jibin wona eyyi o noon ko Allah wi ko kañum wadde ko gandumomi ko ɓuuri labde e ko gandumi ɓiyam Allah wi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum ay fedde nana e mabɓe la yaktumuna alhaqqa eɓe cuuɗa sifaji nelaɗo Allah wa hum kamɓe ya'lamuna ɓe gandi eywa ko gonɗa e dow mum ko an nelaɗo Allah haqqu ko gonga min rabbika ummarade e joome fala takunanna an Muhammad oto laato minal mumtarina koye sikkitiɓe jeeɗa wala kullin ene wodani kala leñol yo leñol wijahatun huccitirde huwa leñol ngol mu walli ha kañum en sene juuɗa ko ɗon kuccitta ɗum noon onon julɓe ɓe fastabiqul khayrati badde danduji fewde ɗoftare Allah aynama takunu kala nde moɗon mbawɗon wonde aduna he yetti bikumullahu ma Allah addu on jami'an onon pop o rendi noon e leydi gotiri fayu jazikum bi a'malikum o yoɓo on golle mon inna allaha ay lamɗo Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko kattan wa min haythu kharajta an Muhammad sa yalti aɗa ɗanno saɗa juula fa walli wajhaka huccitin yeeso ma satra al masjidil harami bange suudu Allah hormantiru wa annahu ko woni fi lal haqqu ko gonga min rabbika ummade e joome wa annahu huccidde funnange nde lal haqqu ko gonga min rabbika ummarade e joome wama Allahu wanani Allah bi ghafilin omo welsindi amma ta'maluna ko golloton Allah welsindaki ɗum yo wa min haythu kharajta kala ɗo jaltuɗa an Muhammadu hay soko gese jaaɗa ha walli wajhaka saɗa juula huccitin yeeso ma satara bange almasjid han suudu Allah hormanteru wa haythu ma kuntum onon leñol makko ngol kala ɗo mbawɗon wonde aduna he fa wallu kuccitine wujuhakum jeesa mon satrahu bange suudu kaaba Allah wi holko waɗiri ni li Allah yakuna hade laatanade lil nasi wonande yahudiyankoɓe hefere ɓe rewo e jaloŋeji alaykoye mon hujjatan ko wiyete hujja wal ɗum son kuccitiɗo ɓe kuccitta ɗo ɓe mbiyata ko wona gonga an aɗa wiya koye diine Ibrahima jeeɗa te Ibrahima sene juulanno huccita ko kaaba an kuccita ko funnange nde ke wona gonga wadde noon kuccite toon so ɓe gari son mbi koye diine Ibrahima jeeya ɓe jaɓa ala ko ɓe mbawi hen illa alladina zalamu minhum so wona toñɓe mabɓe e candallago ɓen kam mbiyata tan mataw woñiɗa koye diine babiraɓe ma nde wonno ko mawnikiniɓe fala taksawhum Allah wi hoto hulɓe hoto hul haaldude mabɓe huccit funnange hoto hulɓe saɗa hula waksawni hulam rew jamirojam wali utimma Allah wi mbaɗimi ni ko hami timmina ni'mati ni'mama aleykum e mon mi fewna on mi fewnan on maaleji diine mon wala allakum bele jo on tahtaduna oɗon peewa fewde e gonga Allah wi kama arsalna hono no min neliri fi ko ɓe mon rasulan nelaɗo o minkum koye mon jeeya holi on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatlu alaykum omo dursito e mon ayatina ayaji amen hono qur'ana wa yuzakkikum o laɓɓina on e kefiru wa yuallimukum o jangina on alkitaba ko wiyete qur'ana wal hikmata e ñawoje gonɗe nder qur'ana wa yuallimukum ko
andina on ma lam takunu ko on laatanoki ta'lamuna oɗon gandi ɗum noon fazkuruni ciftore kam to banggue julde ciftore kam to banggue tasbih so ɗon cuɓi hina ciftore kam so ɗon juula ciftore kam nani Allah wi ana jangina on e deftere Allah he hatta hafistum lafzahu ha nde noon iyal qur'ana ngal an zahari qalbin ga keeci masalan anidi ɓernde tawa ndenira ɗum ɓernde ma taw koye hoore ma woni rasulu sallallahu sallam Allah wimo wa ja'altu min ummatika aqwaman mi waɗanima hunde e leñol ma yimɓe nani hen qulubuhum ana jiluhum ɓerɗe mon goni defte mon ɗo goni fof nana gondi hen ɗum anani ɗum won Allah wi fadkuruni ciftore kam soɗon juula azkurkum minne mi siftora on ciftore kam mi siftora on قيل معناه أجازيكم وشفت عليكم جلد من يبون وفي الحديث عن الله الله تبارك وتعالى وهالي حديث القدسي ومن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي كلام حالي مي هورمم مي شفتردم e horam ومن ذكرني في ملئ كلا شفتردم e dental ذكرته في ملئ مي شفترما e dental خير burgal moƴƴude min mala'ihi e dental makko فاهمه wonene ey uzkuruni tazallalu jali jalali koye fina ɗe sabu mawni manani mawnugolam azkurkum minne mi huncana on wirngalloji mi wanja e moɗon yurmenam e moƴƴeram mi yiɗa on mi ɓamta jangtowol mon e dental ɓurgal towde e dente wa man hadisul qudsi wi man taqarraba ilayya shibran kala mo mallimi e fewde am fodde sibre taqarrabtu minhu zira'an bi ballomo fodde dira ayo fil hadisi aidan inna allaha idha ahabba abdan allah so yidi maccudo munada jibrilu o nodda dum ara fa qala lahu ya jibril o wi jibril inni uhibbu fulanan karide mbode yidi dum fa ahabbahu jibril yinmo jibril fa yuhibbuhu jibril yidamo summa yunadi fi samai jibril yayna asamanuji holko o wiyata inna allaha yuhibbu fulanan allah de en yidi ceerno demba fa ahabbuhu jidemo fa yuhibbuhu ahlus samai malaikaji gonde asaman jidamo summa yudau lahu alqabula fil ardi an kanti jabanede kongol o wadani dum e leydi he kala ko haali yimbe jam wa hadhihi min jumlati thamarati ay min jumlati samarati almuajjalati ko e gede de Allah budi Allah yaaciranta maccudo mum hade mum mayde ko hen diya kala ko kalanda yimbe jaba sa yimbe jima gidda payema njode ma belema sa jodi ma fofo ndeja taw hay goto na libata yewtan yimbe be Allah moƴƴini be ben so tawi a jodi so tawi a jodi mi fumbe ko nur keccude o e keccuda fo ko nur wiyata an kanti deƴƴat tan hay goto haalta keɗo wa ammal muajjalatu so tawi noon ko laakhara sa maayi fa ru'yatu wajhillahi ko yiide yeeso Allah teddungo wa rafu darajati anani e ɓamtine daraji wa gayri zalika wa yanbaghi lil insani ene hanani neɗɗanke an yadhkura allaha kathiran o jangto Allah ko heewi hoto deƴƴat woni Allah wi wazakirina allaha kathiran wazakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman wala yaltafit hoto yeccitto li wasin neɗɗo mo ganduɗa ko jumowo wala raqibin horo yeccitto mo ganduɗa ko tombiɗo ala oto woppu on kala biyomo woppu moƴƴani woppu ɗum kañum li qawli sayyidil hafani gorko goto khidaban li arifi billahi taala ustadana cheikh dardir omo haalde o gorko holko o wi ya mubtaghi ɗuraga ahlullahi wattasliku da anka ahlal hawa taslam min at-tashkiki ehe ma ɗaɓɓowo laabi ahlullahi an ehe ma ɗaɓɓowo laabi naade laabi ahlillahi an woppu kala jomiraɓe bellanteje kisa e ko wiyete sikkitare in adhkaruni li raddil mu'taridi yakfika o wi Allah wi in adhkaruni adhkurkum wana Allah haali ɗum o wi ɗum tan ne yonma kala biɗɗo lurdudema ɗum tan yonima faja al wat salafil jalalati laatu ɗum la ilaha illa Allah wat ɗum da'iman fika e hunuko ma yo ɗum dumo e hunuko ma wala tatruki zikra hoto woppu haalde Allah li adami hudurika sabu waade tawedema ma Allahi wonde Allah fihi mum so tawi aɗa jangto Allah a ronki tawnude hoto ɗum woppine ala ay almet omo haaloya ɗum ma al ghaflati ewa anani oto ɗum haɗe pour aɗa wirda a tawnani tan mbiya mboɗo woppa ala wali annahum sahawa zicri o wi sabu
يقده الزنا فلا يترك الإنسان القدها لعدم إيجاد من أول مرة مثلا بنا إلا ستوي أجيد المت ولا تاسند هذا ولا تس أو باراديس وانا هو بدي نكروب لا إله إلا الله سبوي وارد كفيني سوا بانتن ما من هو دوم أدني ويا ده يو وده أستغفر الله تامدر شتجاني ويري إن بل أستغفر الله تامدر كو المت غوتو إن كودل غوتل نيونا نو كونون وانا كودي فوف كوبري لا غورو وانا غوتو فوف سوي أستغفر الله نندي أستغفر الله جواني يمبي أي وان يمبي wirdu en dum do no batten ni walde wadde koco tampina en dumen kañum so dillini sababu la ilaha illa goto tan jodina kursaji ne wonna ngade gasanno gasi hubbata la ilaha illa allah lawol gotol ne yona net astaghfirullah lawol gotol ne yona net kono wana yimbe fo mbay non ene joge yimbe berde de ko bay kono almetaji mbay kono tameji ni ko ari fo ben yalles dum non yo hew Cheikh Tidiane wi tawde astaghfirullah gotol ene duppa bakkar neddo so tawi hendu dawi kubbal heewi a kosti almedo ene duppa huudo ko no wayata no duppirta huɗo ni noon astahfirullah duppirta bakkar kono wona goto fof wona almetaji fof poti ene jogui almetaji nana jeeyi Mauritanie waɗa ko barke sa soodi almeta buttati aɗa wawi kusto almeta gas atta e goto huɓɓani en jogui almeta sa kosti kuɗo gotol tat tan huuɓ ɗum noon tawde o wi almetaji ɗi potani yeeɗi mbaɗa temedere saɗa kosta goho a kosti huɓɓani nde woni temedere taw wuuli huuɓ saɗa hucciri e neɗɗo kañum wawma to a tooñi ɗum wimen fima a wi ɗum yaaf guiri yalla yaafu aɗa tiime mum ko ɓawlire fof nde wonata temdata ko yaafi mama ala haali Allah kam Allah ne saɗa tiime mum Allah yaafum nde wona temdata hana wima ya umu ɗon wiyami yaafi mama hay sago ɗum kam eyyo ɗum noon hoto wasde tawnude nde oto addane woppude jokku tan ma men nde tawnuɗa so Allah jaɓi woni ina anani azkuruni azkurkum washkuru li mante neme am o mantirde nema Allah non ko ɗaftade ɗum wala takfuruni hoto jeddire kam wofde ya ayyuhalladhina amanu ehe mon gonɗinɓe Allah ista'inu ballinoɗe to lahara bisabri e munje e ɗaftare Allah wassalati e julde nde wonno dendagal zikruji fof julde ɓuuri he mawnude inna allaha lamdo Allah noon ma as-sabirina wondi koye muñɓe wala taqulu hoto mbiyete liman yubtalu on baranoɗo fi sabilillahi e diine Allah hoto mbiyeɓe amawatun kaɓe mayɓe de ala baraɗo jihadi mayɗo jihadi fi sabilillahi o mayani hoto mbiye ko mayɗo o mayani mbimi o mayani nani eyyo faamide aya o jippi ko ñande walde badri julɓe ɓe mbarana 14 en jeegomo ko muhajirina en jeetato ɓe ko madina naɓe addani aya o jippade konde heefereɓe rewoɓe jaleŋeji e naafiqeɓe ɓe mbi haulai qad matu wa dayyau ala anfusihim alhayata ad-dunya ɓe mbi ɓeede maayi jeebima gurdam mumen aduna walla zati addakammeji aduna perdi wa qad idda'u annahum matu fi mardati muhammad eɓe noddito wonde ɓe maayi koye welede muhammad Allah noon yeddiɓe wiɓe hoto mbiyeɓe maayiɓe mayani wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi bal ahya anani ana hoto mbiya noon anani bal ahya un inda rabbihim keɓe wurɓe to Allah ɓe gonani maɓe wal maana yahrumu qawlu zalika lishahidi ngol konngol cahodinɗo wiyatake noon li annahu laysa bi mawtin haqiqatan ay ɗum ɗo wona mayde jihadi wona mayde to banggue haqiqa wa innama huwa intiqalu min daril kadri ila dari safai ko eggude galle guddiri fewde galle laaɓal wo min daril husni ila dari sururi ko eggude galle sunnu fewde galle weltare ɗum woni maygol cahodinɗo fi sabilillahi egguɗa koye galle sunnu paaɗa e galle weltare egguɗa e galle guddiɗɗo paaɗa e galle laaɓa ɗum woni wala taqulu hoto mbiyete liman yuqtalu on baranoɗo fi sabilillahi e diine Allah hoto mbiye ɗum amawatun keɓe mayɓe bal ɗaccu kamɓe kay ahya un keɓe wurɓe fa inda rabbihim to joom maɓɓe toon ɓe guuri
ay ruhuji mabbe mbaɗete koye diwe bulaje diwe ɗe ene ora aljanna kala ɗi jiiɗi walakin la tash'uruna kono noon onon on gandata on ganda ko ɓe gone dow mum Allah wi wala nabluwannakum wallahi onon julɓe ɓe mami jarribo on mami jarribo on bi shay'in hunde min al khawfi e kulol anani julɗo ala sago dañat jarabi andi aduna ko kaso julɗo ewa aljanna kefero hayso julɗo o dañi ha heewi koye kaso woni nde wanno ne waɗi keerol kefeero o hayso woni bas nde wanno hay mbuuɗu makko hayso ko mbuuɗu goto jogui omo jogui ɗo mo firri tan ko tawa tampani ɗo wela fof waɗan ko kay aljanna woni kanko wala nabluwannakum wallahi mamin jarriboro on onon yimɓe ɓe bi shay'in hunde min al khawfi da bange kulul anɗe mon wol juu'i mamin jarriboro on heege an julɗo ma heyɗu wa naqsine ustade min al amwali jawɗele mon kalko gujje wal anfusi pittali ñawuji ngara maaya eɓe yimɓe mbare yimɓe ñawa wa samarati ɓesnoje jabbon jawɗele mon jabbon gaweje mon ewa tenke ñama ɗum ha laaɓa Allah wi min jarri boɗo men ƴeewa so on muñat walla on muñata so tawi on muñi noon bisimilla wa bassir wadde weltin as-sabirina muñɓe e masalan e jarabuyaji so tawi Allah fawema jarabe a muñi weltinirmo aljanna alladina no ɓen ida asabatum so tawi heeɓi ɗumen musibatun ko wiyete musiba qalu ɓe mbiya inna lillahi minen ko Allah jeyi min tawde ko Allah jeyi min noon yafalu bina ma yasha'u o gollata amen koko wela so Allah jeyima kay waɗata ma koko wela wa inna anani no minen kay ilayhi fewde o Allah raji'una ko mi rottotoɓe to lakara fa yujazina o yoɓa min ko fil hadis rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi man istarja'a indal musibati so tawi musiba yanema ɗon e ɗon a wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ajarahu llahu Allah yoɓamo fiha e on musiba wa akhlafa alayhi Allah lomtinanamo khayran ko ɓuuri moƴƴude e musiba garɗo e makko ɗum noon ko tawaɗe wela ko Allah waɗe ma ko ɗon e ɗon tan mbiya mi welama Allah mbasa jambidde mbasa woytade mbasa woywade tan mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma Allah lomtinane musiba keɓɗamo ko ɓuuri ɗum wo fihi woni hen kadi e haala ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam lampa makko ɗafi a meeɗino ñifde kanko nelaɗo Allah omo huɓɓuno lampa e suudu makko tan lampa ñifi tan fastar ja o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yumma Aisha wi innama hadha misbahun ɗum ko lampa kay ala ko woni nelaɗo heɓɓiti wimo kullu ma sa al mu'minu fa huwa musibatun kala ko metti julɗo ko musiba wiyete rawahu Abu Dawud korko wiyeteno فمن رضي بأحكام الله وصبر على ما أصابه فله الرضا من الله أوي كلا أوي أنني كلا مولا نياواجي الله دفعي موم أموني إكو هبي موكو omo jogi weli ummarade Allah wali kulli musibatin non dawa'un kala musiba en jogi safara so wana mayde keferu non ala safara mayde keferu ala safara wal iyadu billahi edem moli hen Allah onum tagi jiyad Allah goto wi li kulli shay'in idha ma faraktuhu iwadun wa laysa lillahi in faraktu min iwadi o wi kala hunde de goppimi mbodo jogi kana lomtonomi so wana Allah so tawi non mi serti Allah ala ko lomtontomi Allah ala ko lomtoto dum ay hunde lomtoto ko Allah Allah wi ulaika jabbe Allah bela Allah be de alayhim woni mumen salawatun kafrangal min rabbihim ummarade joomen wa rahmatun yurmende en bete ni'ma wa ulaika ben kay humul muhtaduna be bete fewbe Allah wi inna safa hayre bete non wal marwata kaaje didi nanata makka nden wi safa ndeno e marwa Allah wi min sha'irillahi koy maliji dini Allah faman hajjal bayta kalamu hajji suudu kaaba awi atamara walla wadi umra fala junaha bakar ala alayhi makko an tawafa de o wangoto bihima e kaaje didi de ay so tawi yi makka ay ba masalan wangima suudu kaaba gayni baasi ala jahato kaaje de baasi ala e dum woni sababu aya o jippade ay wa ko julbe jidano wangade de kanje kaaje de nde wonno jalangeji didi ne hen jalangeji didi ne gonno e kaaje he kambe non julbe be jidano ahlul jahiliyati en bangotono don jalangeji didi don ngona foppude e balli mabbe ay ibnu abbas non rasul sallallahu alaihi wasallam do Allah tellini ay wi be bango ibnu abbas wi ay wa dogda hakkunde safa e marwa wana farilla sabu Allah wi ko ay wa fala juna bakar ala sa wangima de ke sa wangake bakar ala ko sumgo tan shafa'i non e mo wana shafa'i mbi ko rukunu be mbi ko rukunu o bayyana sallallahu alaihi wasallam fardiyatahu nela no wi ko farilla holko wi inna allaha kataba alaykum as-sa'i Allah windi e modon yon dok hakkunde safa e marwa rawahu al-bayhaqi
wa man tadawwa on mo gatti khayran moƴƴere golli ko waɗɗaki wona bangogol suudu kaba ko lawol goto waɗino eyyi ñandande kala sa yiɗi bangoyɗa sa walla julde fari tusba wona ko waktu darɗe nayyi wonno eyyi sa yiɗi juula darɗe temedere caggal tusbaro ha Allah wa man tadawwa khayran kala mo gatti moƴƴere fa inna Allah shakirun Allah ko mantowo golle makko ma yomma alimun ganduɗo wa nazala aya garo o jippi in anani koye yahudiyankoɓe innal ladhi yaktumuna so tawi ko ɓen ɓe ene cuuɗa yimɓe ma anzalna ko min jippini minal bayyinati wujjaji ɓanguɗi wal huda e peewal ko woni sifaji nelaɗo Allah min ba'di caggal ma bayyannahu caggal nde min peññinnoɗi min peññinaniɗi linnasi wonande yimɓe fil kitabe e deftere tawre Allah wi ɓe cuuɗi ɓe cali haalde Allah wi ulaika ɓeyde yal'anuhumullahu Allah ene woɗɗina ɓe yurmede mum wa yal'anuhumul la'inuna malaikaji e julɓe ne kuɗaɓe e kala hunde ene huɗaɓe illa alladhina tabu so wana noon ɓe ruttiɓe e ɗum ɗon ko goppi wa aslahu moƴƴitini golle mumen wa bayyanu peññini ko cuunno fa ulaika ɓe kam atubu alayhim ɓe mamin jaɓan ɗumen tububuya wa ana tawwabu min noon woni jaɓowo tubuya arrahimu jurmotoɗo julɓe inna alladhina kafaru so tawi ko ɓen hefereɓe wa matu kadi maayi wo hum kuffarum ko hefereɓe alhaali laata keɓe maayɓe ɓe maayi kadi eɓe goni hefereɓe Allah wi ulaika ɓe kay alayhim wone mumen la'natullahi kuddi Allah wal malaikati kuddi malaikaji wone mabɓe wannasi kuddi yimɓe ajma'ina dendagal kadi wone mabɓe khalidina fiha keɓe sasoɓe jeygol walla koɓe sasoɓe kuddi ndi Allah wi la yukhaffafu anhum o koyfinantake anhum gamaɓe al adabu lepte fodde dagande yitere ɓe koyfinantake wala hum wonani kamɓe yunzaruna eɓe muñane haɓe gantina walla haɓe tuuba wa nazala aya garo o jippi ko lamma qalu tumade hefere ɓe mbi siflana rabbaka emin jiiɗi cifonoɗa min joome mo mbiɗa kañum goto foti rewede o emin jiiɗi andude holi kanko Allah nelaɗo Allah ne sifanoɓe nelaɗo wo ilahukum deweteɗo moon kanduɗo e rewede ilahun ko deweteɗo wahidun goto mo ala jerodiɗo eto sati mum ala jerodiɗo to sifa mum o woni Allah la ilaha kanɗo e rewede e gonga ala illa huwa so wona kanko arrahman kanko woni hinirante mo ganduɗa jurum mo ala kerinde arrahimu jurmotoɗo jurum keriɗo e mbi emin jaaɓi kono emin jiiɗi andude dalilu o wi inna fi khalqi samawati wal ard ay tagede asaman o mo jiyata wal ardi e ndiɗo leydi e ko woni hen e kawniɗe waqtilafi leyli e lutodirgol jamma wannahari e ñalawma jamma ara ñalawma yaha ñalawma ara jamma yaha e goten fof usto oya ɓeydo oya usto oya ɓeydo wol fulki e laaɗe mawɗe laaɗe salan Allah batoje ɓe ganduɗa allatino ɗen batoje tajiriɗe ene daga fil bahri e maayo gueji ene jolni otoji ene jolni conteneur uji mutata jiya laana gota jolna temedde tati conteneur ene doga indiyam mutata te an ɓuuri hoyde sa waɗi culuk ko nder paaɗa kañum mutata bima yanfa'u nnas sabu ko nafata yimɓe ɗum ɓe dondi kanje laaɗe e julaguji wa ma anzala Allahu e ko Allah jippini minas samai am asaman mimma ine ndiyam toɓo fa ahya Allah wi nde o jippini toɓo ngo o wurtiniri sabbihi sabu toɓo ngo al arda leydi ba'da mawti ha caggal nde leydi ndi yoori wa bassa Allah wi sari fiha e leydi he min kulli dabbatin kala daaba yo daaba wa tasri fi riyahi pirlitegol keneli nduɗo ummo worgo faya rewo nduɗo ummo rewo faya worgo nduɗo ɓuuɓa nduɗo wula Allah wi wassahabi e duule almusakhari eltade hakkude leydi e asaman bayna samai wal ardi e yettaki dow yettaki less hay hunde nangani ɗum tawde mbino ɗon ko dalilu jiɗɗon ɗum ɗo la ayatin ko dalilu wonde ɗum ɗo Allah ko goto kala bawɗo wadde yo wat min janta e muɗum wona Allah mo wa ɗum fof ko Allah ko goto ko Allah baɗo ni o wiyete Allah ɗum ɓe namdi noon wona o haalniɓe ɓe mbi ko dalilu o holliɓe o wi ko ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rrahim ɓe mbi dalilu o wi inna fi khalqi samawati o ari ha ɗo o wi la ayatin ɗum ɗo woni dalillaji gotin paago hattan Allah wonde ko goto goɗɗo bawɗo wadde ko haala en jiyani wadde kanko woni Allah ɗum ɗo noon ko dalilu de wonde Allah ko goto kono koli qawmin wonande yimɓe yaqiluna ɓe ne paama de mo famata haalantaki ɗum